jeeɗiɗi o meeɗa o wawa haalde wolof toon o mawni toon o woni ɗum noon feccere gurdam makko ko toon o waɗi kono meeɗa haalde wolof hay goto tum sa haalandemo wolof ɗum noon ko ballal hakki mbiɗa haalde e avrnaɓe ɓe gollitimi sukaɓeɓe kala garɗo haala sukaɓeɓe mbimi min de ko pammi e sukaɓeɓe holko waɗi ɓe noɓe mbayni ko onon ɓe mbi ino holno ɗum woni mbimiɓe cukeel cikkat tan ko bam mum wawi foof andi foof enen foof eɗen gandi ɗum sa wini tan mbiya ko mi namno babam so tawi noon aɗa wonti e ɓiye aɗa haalanamo France uji mon ñawdi lolala en ɗuma en tawa ko cukeel sikka a anda haydara aɗa andi so yeehi ha janggoyi noon dattima sa haali o wima non o wona le ko la i fuɗɗima saggiddema so ɓiye fuɗɗima saggiddema noon andi an ka haydara anda so ɓiye andi a anda haydara noon hormotakoma mbimiɓe so tawino ko pular o kalantenɓe gila nden ɓe mbawa dadde min kala ɗo ɓe kaali ɓe mbiyan ko ulludu o mbiyan ɓe ala ulludu ndu hay eɗen onca ɓe ɗo ha darga ɓe daɗata en so ɓe kaali tan kalanaɓe pular mo mbawɗa o français o mbiya kono tubakoɓe e koye mumen mbaɗatma convoqué mbima ah non il est perturbé il faut le dire à le français il faut laisser l'autre langue woppu ɗemgal gongal ngal neɗɗo no woppa ɗemgal mum so wona ɗum suka perturbé ta suka kala ko nanna no wawi wawde demɗe 10 tawa hay hunde perturbani hen kono ko punti ɗum noon so ɗum waɗi so ɓiye watti korisdema horma natti wonde toon kono sa heddima e pular o hay o mal qiyamati koristama awan tan koristamo so haali tan pewnitama wona noon ko ni kono aɗa yaade e makko français ji ñawɗi ɗi ɓe mbiya oɗo ko kolosar oɗo ko ɗum oɗo ko ɗum addi ɗum woni sababu o ɗum noon tinnoɗen kaalanen sukaɓe men ɗemgal gongal ɓe mbawat ɗum soɓe mbawi pular o nafaɓe soɓe jeehi Fouta ɓe mbawa haldude e kore kono gara nder Fouta ma aha nannotirta e yumma mi ñan hecci hanki ɓi mawnam ɓi makki mi yeehi toon taw mi ɓiyi ko calminmomi comment no mbiyetata c'est quoi ɗum hulɓinaki no hulɓini no mbiyetata c'est quoi hulɓinima ɗum noon ko enen il faut kalanen ɓe pular ɗum ko ɗemgal men so ɗemgal ma majji a majji to neɗɗo natti wawde pular wiya amin tanam ko haal pular ɗum aɗa a wona haal pular ko kalata ko ɗum waɗi ko wiya ko haal pular a wawa haalde pular a wona haal pular ɗum on tinnoɗen needina satti ballinoɗoɗen Allah ayna woodi inde Allah e indeji ɗi ya haadi kala julɗo fajiri so duwima waɗi duwowuji mo waɗi ya haadi laabi nawgas adadu nafsu muɗum duwima yo Allah fewnumo fewna ɓesnuji ma Allah fawɓe e siratal mustaqim yo Allah faw en e siratal ɗum noon mbaɗen fatiha e salatul fatiha yo Allah jaɓanen